الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آل بيته وأصحابه أجمعين. اللهم يا ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا رب العالمين. كان جيت من الله جمرة سبحانه وتعالى إن شئتوا على هاي قوت كان ريبد الدوغون سنة كان جمرة سبحانه وتعالى إن شئت مكر محمد صلى الله عليه وآله وسلم كان كوني باتن دي أن بابي الله ما الله سبحانه وتعالى توتي ko wattindi e batake makko batako non o yettini ha jomirat subhanahu wa ta'ala setini hono muhammad sallallahu alaihi wasallam yettini o al yawma akmaltu lakum dinakum ala hay mojere mo wopi tagal fof o jangini kadi e njurum makko kanko nelat sallallahu alaihi wasallam tahno kala ko woni bonande kala ko ganda ene waddane manama jomirat subhanahu wa ta'ala walla ene nanne men e tikkere jomirat subhanahu wa ta'ala wala halkare jomirat subhanahu wa ta'ala sana kanko muhammad sallallahu alaihi wasallam o rentini en sallallahu alaihi wa alihi wasallam alhamdulillah rabbil alamin dum tak enen biya yo jam e kisal jomirat subhanahu wa ta'ala woni muhammad sallallahu alaihi wasallam e besku makko woni kadi sahabaabe makko e dendangal jabbe yabude de be jabuno ila yawm alqiyamah alhamdulillah rabbil alamin en har ara hande ngam yidde wadde darse men dimmo e caggal heccanke min puddino darse usulu as-salasa e do garden do nyanden wala do jettiden do nyanden ena en jangini fudorde defternde gele bismillahir rahmanir rahim so tawi en tongi tan don puddiden nyanden en kalini ko woni sababu fuddidugol defternde bismillahir rahmanir rahim e o kadi en ngaddi kadi ko ganda ko manama woni defternde do fuddi do woni a'lam rahimakallah en kalino ko imam abdul wahhab halno gede nayde gandaade ko la buddu neddo fof janga dum den gede nay non en kalino gede nayde woni go gandal didi gollirde gandal tati nodda hen yimbe be nay muña kala lor tawo ma hen dum do non en biino kadi edo gede nay fof o addi dalil majum nane e der wal asri biiden ko adi ko woni gandal gal don woni do jomra santala wi illal ladina amanu on woni iman en bi ilimana ga sellata taw gandal arani dalil gedal dimmel gel woni gollirde gandal en biino kanyum woni wa amilus salihat en der gol asri dalil tatabe o woni do wido nodda yimbe faade gandal gal do woni wata waso bil haqq do woni dalil majum en biino kadi dalil naybel gel woni as-sabr ala al-adha fihi munje lor tawoma en noddude e lawol Allah dalil majum woni wata waso bi sabr e wonde dum fof non are wal asri inshallah dum woni do katen tan e tongugol ko ganda ko woni manam darsu men nyanden e wonatene e darso nyande fof non ko ni batten o jo gada no ko tongowo darso jewtudo insha Allah ngaren e darso mo hande o alhamdulillah wahdahu wa salatu wa salam ala man la nabiy ba'd sallallahu sallim ala nabina muhammadin wa ala ali baytihi wa ashabi ajma'in allahumma ya rabbana allimna ma yanfa'ana wa anfa'na bima allamtana ya rabbal alamin tagal jitni Allah jomirat subhanahu wa ta'ala en cheto ala hay goto kandide rewede dow gongo sana kanko jomirat subhanahu wa ta'ala en chetti mo kadi muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kanko woni batindide annabaabi Allah mo Allah subhanahu wa ta'ala totti ko wattindi e batake makko batako non o yettini ha jomirat subhanahu wa ta'ala setini hono muhammad sallallahu alayhi wa sallam yettini o al yawma akmaltu lakum dinakum ala hay mojere mo wopi tagal fof o jangini kadi e njurum makko kanko nelat sallallahu alaihi wasallam tahno kala ko woni bonande kala ko ganda ene waddane manama jomirat subhanahu wa ta'ala walla ene nanne men e tikkere jomirat subhanahu wa ta'ala wala halkare jomirat subhanahu wa ta'ala sana kanko muhammad sallallahu alaihi wasallam o rentini en sallallahu alaihi wa alihi wasallam alhamdulillah rabbil alamin dum tak enen biya yo jam e kisal jomirat subhanahu wa ta'ala woni muhammad sallallahu alaihi wasallam e besku makko woni kadi sahabaabe makko e dendangal jabbe yabude de be jabuno ila yawm alqiyamah alhamdulillah rabbil alamin en
har ara hande ngam yidde wadde darse men dimmo e caggal heccanki min puddino darse usulu as-salasa e do garden do nyanden wala do jettiden do nyanden ena en jangini fudorde defternde gele bismillahir rahmanir rahim so tawi en tongi tan don puddiden nyanden en kalin ko woni sababu fuddidugol defternde bismillahir rahmanir rahim e o kadi en ngaddi kadi ko ganda ko manama woni defternde do fuddido woni a'lam rahimakallah en kalino ko imam abdul wahhab halno gede nayde gandade ko la buddu neddo fof janga dum den gede nay non en kalino gede nayde woni go gandal didi gollirde gandal tati nodda hen yimbe be nay munya kala lor taw ma hen dum do non en biino kadi edo gede nay fof o addi dalil majum nani e der wal asri biiden ko adi ko woni gandal gal don woni do jomra santa lawi illal ladina amanu on woni iman en bi ilimanaga sellata taw gandal arani dalil gedal dimmel gel woni gollirde gandal en biino kanyum woni wa amilus salihat en der wal asri dalil tatabe woni do wido nodda yimbe faade gandal gal do woni wata waso bil haqq do woni dalil majum en biino kadi dalil naybel gel woni as-sabr ala al-adha fihi munje lor tawoma en noddude e lawol Allah dalil majum woni wata waso bi sabr e wonde dum fof non are wal asri inshallah dum woni do karten tan e tongugol ko ganda ko woni manam darsu men nyanden e wonatene e darso nyande fof non ko ni batten o jo gada no ko tongowo darsa jewtudo inshallah ngaren e darsa mo hande o taw bismillahir rahmanir rahim caggal ni nyanguden wal asri hande darso en fuddo e kongol imam shafi'i mo mana imam muhammad ibn abdul wahhab mo addido qala ash-shafi'i rahimahu allah ta'ala لو ما أنزل الله حجة على خلقه إلا هذه السورة لكفتهم وقال إمام شافعي إمام شافعي من غندا أم جاء أئمة الأربعة وي رحمه الله تعالى يي الله ما نام تودو يرمومو وي إمام شافعي وي لو ما أنزل الله وي الله سجبنانو حجة ما نام سجبنانو ko ganda ko manam woni hujja wala mbiyen dalil ala khalqihi e dow manam tagore makko illa sana hadhihi sura ndedo sumore manam wal asri lakafatuhum ndedo sumore wala ma mane yona manam hujja wala mbiyen mane manam yona ko wite ko dalil pour yimbe be ndaro ganda aduna neddo adirado dan ko pour rewde Allah ganda ngurna mabbe fof ko sababu majum ko rewde Allah kono wona goddum odo non sura woni wal asri o mo rabbidi kono kanko tan ene yonanno hujja ene yonanno dalil e dow yimbe be ngam andude be tagira ko holdum rewde Allah dum tay imam shafi o wi law ma anzala Allah sa Allah jippanano anande hujjatan o wiso jippanano hujja wala mbiyan dalilu ala khalqihi e daw tagore mak illa sana hadhihi surata hi sana ndedo manama simore woni wal asri wi ndetan mane yon ko ganda ko manam woni dalilu lakafatuhum o taggal kongol imam shafi'u o addi kongol imam bukhari wa qala bukhari rahimahu allah ta'ala wi imam bukhari ya allah yurmomo kanko allah todo yo yurmomo وي امام مانام بخاري ادفتر مكو صحيح بخاري واديتون دمل تاونوكو دفتر انا وادي كو وني هن كو ويتي كو فقه التبويب مانام نمباوتا جيتودي غاندال غاندال غال مبادا دوم دامودي غادامال فوف اكو حالات اكو فوتي وندي هن اياج اكو فوتي هن وندي حديثا نيلادو اكو فوتي هن وندي مانام كونغودي صحابابي اندوبي نون وني مانام deftere no mul no manama no windirte
e nder deftere makko noon damuɗe kewɗi gari hen, damuɗe kewɗi e gari hen, damal juulo, damal manam ko ganda ko woni manam asakal, damal ko ganda ko woni hajju ene heewi hen. Kono noon damuɗe ɗen damal nan hen o innir ɗum ko bab al ilmu qabla al qawli wal amal. O waɗi hen damal e nder deftere makko ngal wiyete ko, walla mbiten ko Bukhari inniri ko damal ngal al ilmu gandal qabla kañum adi, walla kañum foti adade al qawlu kongol ɗo neɗɗo ɗo, wal amal e golle. Firti ko hadema haalde walla hadema gollude e diine l'islam ya ardin gandal. Ɗum tahi sen jeehi e deftere nde omo ardin ɗon walla omo allifini ɗon ko ganda ko woni bab damal al ilmu gandal qabla kañum adi al qawlu kongol wal amal e golle. Ɗum ɗo noon o addi dalil majjum e al qur'an al karim. Imam Bukhari wi wa dalilu qawluhu ta'ala wi daliluhu, ɗum ɗon woni kongol jomiraɗo towɗo Allah wi fa'lam andu annahu ene selli la ilaha illallah, ala hay goto kandiɗo rewede e dow gonga sana Allah. Wi sa andi noon la ilaha illallah ganda al ubudiyati lillah, dewal Allah ko Allah jeeyi ɗum. Kala ko wiyete ko al ila manam yani ilah ko Allah tan handi hen, ɗum ɗon ko al ubudiya. O wi noon ya andu dewe ɗe wawi wonde foof ko Allah tan handi hen. Sa andi ɗum noon ganda holi Allah e sifaji mum, ganda holi Allah e ille mum, mbawara ɗum rewrude Allah. Nden noon fuɗɗa rewde Allah, nden o wi wastaghfir li dhanbik, e woni noon o wi ya yafkino ya imsino bakatuji ma. Ɗo Imam Bukhari wi aya o fa bada'a, wi Allah fuɗɗi ko bil ilmi gandal qabla ko adi al qawlu manam kongol wal amal, e ko ganda ko manam woni golle. Ha joni Imam Abdul Muhammad ibn Abdul Wahhab omo wiya caggal ndewo ummi e gede nayi ɗe to o ari e gede goɗɗi kadi, hankkadi ɗo o wima e alam ya andu, no wirno to e alam andu rahimakallah, ngol kongol arti ɗo kadi e alam ya andu rahimakallah, ya Allah yurme. En mbini ɗum ɗo woni lasli gandal, lasli janginde kadi, lasli diine l'islam, diine fawi ke dow yurmede. Ɗum tahi ko waɗi ko ummi witti ɗum ke e manam jangingol nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Diine ko gandal mo ganda ngoroni mum ko yurmede. Wa rahimakallah, ya Allah yurme. Allahu akbar. Neɗɗo ene jangina, ene janginma kadi ene duwanma, ene jogema jurum. Wadde ɗum ɗo woni jikku janginowo foti ko joga wonde manam jurumder. Wi annahu wi ene selli yajibu koko waɗɗi ala kulli muslimin, e dendagal juuldo gorke e mum o muslimatin e debbo e mum. Wi ta'allumu koko waɗɗe mabɓe ndeɓe jangat hadhihi salasa, ɗeɗo gueɗe tati masaila, ɗeɗo gueɗe masalaji, ɗeɗo gueɗe tati la budde ɓe jangu ɗum. So ɓe jangi wi wal amalu bihinna, ɓe gollira ɗum. Wal amalu bihinna, eɓe gollira ɗeɗo gueɗe tati, ɗeɗo gueɗe tati goni holɗum. Wi al ula ko adi hen foof, wi ya andu ko adi foof. Ɗum ɗo neɗɗo koko fuɗɗum jangude gollir ɗum. Goo, ganda anna Allah hono Allah, ene selli pellet Allah jomiraɗo subhanahu wa taala. Khalaqana kanko tagi en, ganda ɗum. Wa razaqana ko tagi ko kanko arsigine ɗum, o arsigin men. Walam yatukna, kono ɗum foof noon Allah woppani men hamalatan, ya jomum yen tan ene puuyana jaaha. Ala Allah tagarani men, enen dojo dojjo tan, enen puuya tan e ladde tan, ni walla e aduna wayna tan hay ndiga waɗɗake dow men. Wi bal ɗaccu arsala ilayna, Allah koko nele en rasulan annabijo nelaɗo. Wi nelaɗo on noon faman ata'ahu, kala dewɗomo, kala dewɗomo wi dakhala aljanna, on ma naata aljanna. Wa man asahu, kala gofɗo nelaɗo wi dakhala annar, o naata jeyga. La hawla quwwata illa billah. Wa dalil qawluhu ta'ala, wi dalil majjum woni kongol jomiraɗo subhanahu wa ta'ala. Imam Abdul Wahhab ko ni e waɗata, kala ko wi o addantuma dalil, addantuma dalil ko wi e neɗɗo foof poɗɗa ko andude ko Allah tagma, ko Allah arsiginima gonda e dow leydi, ko addat mbawa wonde dow leydi e gurdamma e fofaguma e yardema foof ke juuɗe Allah woni. Allah addantama ɗum ɗon. Wadde noon a fotani jamfude Allah, poɗɗa ko rewde Allah. Ɗum tahino wima addaraka ɗo tan gam yidde yarde tan e ñamde e fijje e dow leydi. Ala
dum tawi walam yatrukuna hamala ala daccani men tan emen puyeni tan emen jaha wayni tan neddo mo ganda tagiraka tan ngam mere ala neddo tagiraka mere neddo ko taga ngam rewde Allah dum tahi non o wi non ya andudum non ganda non nelaado ko nela ema bal daccu arsal ilna Allah ko nele men rasulan nelaado faman ata'uhu kala dostudu nelaado dakhala aljanna o nata aljanna waman asa'uhu kala gof nelaado dakhala an-nar nata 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 jenga la hawla quwwata illa billah yalla dunna min hen wa dalil qawluhu ta'ala dalil majum hoto woni nani qur'an nani gando ko ni wiyata ni ko ni wadata o hari aya o do gonde suratul muzammil aya sappo e joyi hayes aya sappo e manam jeego Allah wi inna arsalna ilaykum rasula shahidan alaykum kama arsalna ila fir'auna rasula fa'asa fir'auna ar-rasula fa'aghadnahu aghdan wabila jomina do wi inna hono enen manam Allah wi ko manam ko kanko arsalna ko kanko neli ilaykum faade mon rasulan uy nelado nelado non uy ko shahidan alaykum ko cedo e dow mon nyande lakara insha Allah maw setto ko gol Allah mo Allah yitno yo yetti e mon uy ko shahidan alaykum uy kama arsalna uy honono Allah nelno ila fir'auna e fir'auna rasula nelado fir'auna Allah nelemo ko nelado kono no wade nelado Allah wi fa asa fir'aunu rasula fir'aunu wo fi nelado nelade makko ngan sanon fa akhadnahu Allah wi min jaggimo Allah jaggimo aghdan wabila o jaggugol chatudo wadde biden ko al ula on ko ittiba' ar rasul doftad nelado saniya wal al ikhlas kala ko matta raw Allah tan bolo goddum ala hen salisa woni holdum ثالثه يا عنده الثالثه ان من اطاع الرسول ان ينسل من كلا دندال جابدو اطاع الرسول اجبي رود نلا ووحد الله اجبي كدي ما نام كو ويته كو تيلند الله دون وني جدي دي غوندي داودي اجبي كو وني كو دو وني اطاع الرسول باسكو الاولى اويتو on halaka rewde nelado sallallahu alaihi wasallam athaniya o do der deftere usul salas halako al ikhlas lillah wadi uwi sa jabi dedo gede gondi dawdi ya andu tati belgel podda ko dum jabdi ya andu uwi man ata ar rasul kala jabdo rewde nelado sallallahu alaihi wasallam awone e sunna awopi bida awopi fepitinde e dine awopi addudi hen ko ganda ko ala e dide awopi yarude hagilma njabda dan ko kala ko nelala wadno ko dum woni dine ko nelado sallallahu alaihi wasallam wadani ala hen sa jabi dum non kadi njaba kadi ngoppa kala ko woni shirku billahi kala ko woni shirku kala ko woni rendinde Allah goddum awpi bidew awpi yaade e pibir bajien e wilebe yan anani awpi habude talkien galladi yan cede yan gede baade non anani de awpi wadde tatayur yan woni pible ngandaade ko do tawano ada hitin nangam nyaloma nangam ko nyaloma mojani kaari ko kitaado wala nangam ko nangam sa fini a fotte deb nyaloma feewata wal ko wonde de gede fof de pible fof awo pidum andi ko lor to Allah umoto anande nafor kadi to Allah umoto dum fof a gogni dum wi ngan sa non a dañi tawhid sa noddo ko Allah noddata andura maabe sa nyaago Allah nyaagota on sa non wi waman ata ar rasul sa jibi ko nela tan rewete wa wahada Allah a jibi kadi ko Allah jobra so anta Allah na rewete goddum rewetaaki winan la yajuzu lahu baduni manam daga ke mum muwalatu anande jomu enna walla anande man hadallaha o mo ganda ganyo Allah wa rasuluhu enelado sallallahu alaihi wasallam ganjo Allah enelado mum ankadi an a fotani wallu jomu walau kana haysa tayu on lati woni aqraba burdo ballade e qaribin e ganda be ngoni koreji ma haysa woni walaw kana haysa woni aqrab burdo ballade qaribin e manama koreji makko wa dalil qawluhu ta'ala dalil majjun woni holdum dalil
kolliro gognunde Allah ɗoftuɗum nelaɗo wallata, anani de o mo ganda la hawla la quwwata illa billah, ko gaño Allah nela ɗum, yadata wallata wondata e ɓe ganda anbe Allah nela ɗum. Wadde dalil o Allah wi, o wi baada a'udu billahi min shaitani rajim, wi la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون. أودو آية من سورة المجادلة aya nogas idid allawi la tajidu uy atawta abadan ayita abadan qauman yimbe be ganda be yu'minuna ko be gongninde billahi alla e be gongnin wal yawmil akhir nyande lakar e be gongnudum ha pari allawi tawabi yuwaduna e be jidindire e be ballandire man dennangal mo ganda hadallahu ganjo alla wa rasuluhu innallahu sallallahu alaihi wasallam uydum abadan la tajidu ayita dum wi walaw hayso tawino ɓen anbe Allah nelaɗo muɗum wi hayso tawi ɓen walaw kanu laatiɓe goni aba'uhum waabiraɓe mabɓe aw abana'uhum walla woni bon ɓiɓɓe mabɓe aw ihwanuhum walla ɓe goni kuroji mabɓe walla ɓe gandaɓe aw achiratuhum ɓe gandaɓe kamɓe jiidi manam leñol. Allah wi ulaika ɓeɗo kataba Allah waɗi fi qulubihim e nder ɓerɗe mabɓe al iman limanagal ɓe ko gogniɓe Allah. Allahu akbar. Sabu so neɗɗo ɓurɗo ballade mabɓe añi Allah ɓe gañi jomum, so mi añi nelaɗo ɓe gañi jomum. Allahu akbar. Wadde ɓeɗo ɓe gardini ko Allah e nelaɗo muɗum wi wa ayyadahum ɓeɗo Allah walliɓe bi ruhin minhu, nani bi ruhin minhu, anduɓe mbi ko Jibril alayhi salatu wassalam. Tawno ko aya oɗo sababu nuzul makko ko baɗa manam wonde Badar. Wi noon wayudkhiluhum Allah ma nannuɓe jannati aljannaji tajiri ɗi ganda ena dogo min tahtiha e les majji anharu sewde manam woni maji ne dogo les majji wi khalidina fiha koɓe sasoɓe e nder aljannaji ɗi. Allah wi radiallahu anhum Allah welti e mabɓe Allah yettiɓe wa radu anhu kamɓe kadi ɓe belte jomiraɓe ɓe jetti Allah. Ulaika Allah wi ɓeɗo hizbullah ko ɓeɗo goni manam fedde Allah. Allah wi ɓe goni fedde Allah. Allah wina ala inna hizballahi Allah wi mari fedde Allah nde jomiraɓe subhanahu wa taala mbere ɓeɗo kamɓe ɓe gonani humul muflihun jogorɓe manam malede ko ɓe dañi malu ko ɓe dañi ko ganduɗa ko manam woni aljanna firdaus. Yo Allah waɗu min e ɓeɗo. Alhamdulillahi wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabi ba'du sallallahu wasallim ala nabina muhammadin wa ala ali beytihi wa ashabihi ajma'in. اللهم يا ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا رب العالمين. شغل نجت من الله جمرات سبحانه وتعالى ان نجتو على هاي كوت كانديد ريوي دي دو غونغ سنا كان جل شانه ان نجتو كدي محمد صلى الله عليه واله وسلم كان كوني باتندي دي النباب ما الله جمرات سبحانه وتعالى توتيك واتني اي باتاكي ماكو ويتني ها الله سيتي دين او تيمي اي كونغول ماكو كانكو جل شانه في محكم تنزيلي هو اليوم اكملت لكم دينكم واتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الاسلام دينا. نون نوي كدي نلاد صلى الله عليه وسلم او بان هاي موجره غوت فوف او جانغني لنيول ماكو صلى الله عليه وسلم ناغال غاندا كو ان رومتي نبي جوميراد سبحانه وتعالى ولا نان نبي سفاره جهنم سنا كانكو جوميراد سنا كانكو نلاد صلى الله عليه وسلم او رنتني دوم لنيول ماكو كي هين وونو دوم وونو مانام manama batakal makko ne ke heno wonno e ha hawnoti jomiraɗo subhanahu wa taala. Ɗum noon enen ñaago Allah nde jam makko nde kisel makko nde barke makko jomiraɗo subhanahu wa taala
wonate ɓesgu nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam, wone makko kanko nelaɗo, e sahabaɓe makko, woni e dennagal rewnoɓe caggal mamɓe ila yawmul qiyama. E wala kulli hal, hande en garti e darsu men usulu salasa. Ewa inchallah hade men woddoyde e darsu o, ene mbaɗa hulasa tan daɓɓo tan ko ganduɗa ko kañum tongat ko janggunen ko ñanden. E darsu men jewtuɗo sen ƴeewi e tongude tan en jangino gueɗe tati mo ganda alhamdulillah rabbil alamin imam abdul wahhab o wi julɗo foof foti ko jangude ɗum kadhalika gollire ɗum gueɗe tati ɗi ko adi woni manam ganda ko nelaɗo nela e ma nelaɗo on sa ɗofti ɗum nata aljanna sa woofimo nata safara la hawla la quwwata illa billah o ɗum woni kom ko nelaɗo wino ko o wi man ata'ani dakhala aljanna wa man asani dakhala annar anani o wi man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba o wi manam kullu ummati yadkhulu aljanna lañu lam fof ko naata aljanna hayddi salibe yey saba mbi jam nelaɗo hol salato naata aljanna wi non dofti ɗam on naata aljanna o mo ganda caliɗo ɗoftani o woni caliɗo manam naata aljanna nden non ganden ala kulli hal o addi aya oɗo Allah wi inna arsalna ilaykum rasula e o wi kanko Allah kanko neli e mon nelaɗo shahidan alaykum ene jogiri wonde ñande lakar ceetowo e dow mon onon yimɓeɓe e kongol Allah ala kulli hal yetti e mon nelaɗo o yettini o wi kamano Allah jomira subhana taala arsalna nelirno ila firaun ɗo firauna rasula nelaɗo o wi fa asa firauna rasula nelaɗo oɗo mo firauno manama heeɓi o firauno woofimo o wi fa akhadnahu Allah jaggi firauna akhdan wabila o wi o jaggi ɗum manama jaggande manam walla jaggugol cattugol ɗum noon ula on woni ganduɗa dina ma ke nelaɗo guettira ɗum sani o woni shirku kam Allah jaɓata ɗum wadde ganduɗa ɗon al ikhlas sen tongui ɗum ɗon ganduɗa noon al ikhlas kala ko woni dewal ko Allah tan batta ɗum mbaɗanta ɗum ɗeɗo gueɗe ɗiɗi noon o wi sa jaaɓi ɗum ya andu tatiɓel ngel sa jaaɓi ɗum hankkadi a fotani wallude walla yidde o mo ganduɗa ko gañɗo Allah kaɓowo dina Allah gañɗo nelaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam o addi aya oɗo momin jangui o min jangui ɗum hanki woni la tajidu qawman yu'minuna billahi wal yawmil akhir ha aya o gasi wadde inchallah ɗum woni khulasa o en garata e dars o ewo bismillahi rahmani rahim darsi men fuddi ɗo ɗo imam abdul wahab wiyeɗo o wi e alam ya andu arshadaka llah yo allah focce arshadaka llah woni yo allah fawe e lawol peewal wi noon na way kadi o wi yo allah fewnuma yo allah foccuma yo allah fewne yo allah fawe e lawol manam peewal o yo allah foccuma li taatihi ngam mbawa rewde allah o ya andu noon annal hanifiyata woni woofde dendagal ko woni kene rewete wona allah woni selade dendagal ko ganduɗa ko kene rewete wona allah ibrahim ɗum wonno millata lawol ibrahim tana men ibrahim alayhisalam mana ibrahim alayhisalam koko selino koko woofno dendagal kene rewe ko wona allah o jaɓani ɗum o wi kañum noon hanifiyata on lawol ibrahima on kañum woni an tabudallaha aɗa rewa allah wahdahu kanko tan mukhlisan lahu dina kadi cellina anni o ko allah tan woni fandare wabidhalika wi ɗum ɗon rewde allah tan rentade dendagal ko ganduɗa ko woni shirku billahi kene rewete wona allah o wi amara llahu ko ɗum allah yamiri jami annasa dendagal yimɓeɓe foof wa khalaqahum ɗum ne tahi kadi allah jomira subhana taala khalaqahum laha ɗum tahi allah tagiɓe wadde enen tagoro men ko sababu holno holɗum rewde allah e rentade dendagal ko woni shirku billahi ɗum noon wi allah wi wama khalaqtul jinna o wi mi tagani min allah jinne won ins e dendagal yimɓe illa sana li yabununi ɓe dewami wi ɗo wa mana yabuduni wi yabuduni oɗo mana majjum firo majjum woni wahiduni yoɓe teldina allah e dewe ɗe o wi wa adamu ko ɓuuri mawnude ma amara llahu bihi e ko allah yamiri foof ko ɓuuri hen mawnude
kanyum woni hollum at tawhid woni teldinde Allah wi dum don wo huwa kanyum woni ifradullahi teldinde Allah bil ibadati e dawal Allah ngal wa a'zamu wi ko buri mawnude ma ko ganda ko nahal naha anhu ko Allah yamiri ko Allah hadi ko fof ko buri hen mawnude dum woni ash-shirku shirku billahi shirku woni wo huwa kanyum woni da'watu ghayrihi noddude goddo mo wana Allah ma'ahu ada rendini hen Allah ne noddata Allah badda hen goddo wa dalil qawluhu ta'ala wa dalil majum kulliro wa tawhid woni ko buri mawnude anande shirku woni ko buri ko buri mawnude e ko Allah hadi ko wido jomra son ta'ala wi wa'budullaha ndewe Allah wala tushriku bihi shay'a wata dendini Allah haydar haynde أو فإذا قيل لك ساوي ما مال أصول الثلاث هولي ديدو جدي تاتي غاندا التي يجب كوك ودي على الانسان ادو ندو معرفه دو او اندو دوم نو فيوي وي ديدو جدي تاتي سانامنا نو فقول وي دوم ادو جدي تاتي تاو نكو جوم كوك نامن تيدوم در قبر موم وي وي دوم معرفه العبد ربه وي جيادو او اندا جوميرادو موم wa dinuhu wa anda manam ko ganda ko woni dina mako wa nabiyuhu kadi manama o anda nerado mako muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yo ha joni wi fa idha qila lak sawiyama wa idha qila lak wi sawiyama من ربك هل جوامي فقل يا وي ربي الله جوامم الله كنكو الله وني الذي مغندا رباني كنكو تجمي ورب كنكو تجي جميع العالمين دناغل تغور دي فوف وهو كنكو جومراد معبودي كنكو وني من دوات مي ليس لي معبود ويم على دوتي دا سوا هو مونا كنكو ودليل الدليل مجمون قوله تعالى كون قال الله جمرا سون تعالى وي الحمد جنغال جتود لله ودني الله الله وي ربك الله كانك وني تاغدو العالمين دنداغال تاغور ندي فوف سي ندي اودو اي انن بامي هن كو گيدي دي تن وودي رب تاغدو العالمين اي تاغو مانام اي تاغور ندي تاغدو اي تاغابي وكل ما سوى الله وي دنداغال كو گاندا كو ونا الله كالا كو گاندا ونا الله aalamun ko dum tagore wa ana te min odo ganda kalawo min imam abdul wahhab ko mi wahidul goto min dhalika al alam e den don tagore ane wadido en paman dekati ko gedi didi woni do rab wal manama al alamin tagdo e tagad fa idha qila lak wi sawiyama bima arafta rabbaka no batta ha ganda jome فقل يا وي بآياته من عند جومم اي كاوي ساجي مكو ومخلوقاته اي تاغوني مكو ومن آياته وين جيا اي كاوي ساجي جوميرادو الليل جم والنهار نيالوما والشمس ما نام نانغي والقمر اي لوروندو ومن مخلوقاته ان جيا اي تاغوني مكو السماوات سبع وي اسمانو جيدي والارض سبع الي ديل جيدي ومن فيهن كون اندر مجي وما بينهما يكون حكم مجك ذلك والدليل دليل دم قوله تعالى الذي ومن اياته رجاء كاوساج مك غندا سعيد احاوت الليل جم والنهار انلوم والشمس انانغي والقمر غندا كما من ليروندو وي دم فوف وي هاوناني فوف لا تسجدوا سنن سجد ولا سجدني مانام للشمس لو مناما نانغي ولا للقمر ولا سجدني كدي مانام ليروندو edo gede fof hayso woni hunde manam ngandane koko haawi mon bure haawede manam e jomra suwantala kanko mo ganda tagdo edo gede ganda so njidum tan on kaawete wadde kaawi se tigirigiri ko tagdo edo gede ganda kaawnidi jomra suwantala wi wadde non so tawi non way kanko tagdo mo o tagdo ndedo tagore koko on pudda manam rewde wi wasjudu lillah sono suji sujene Allah alladhi kanka woni khalaqahunna tagdo deedo gede ganda ko gede kawniji wi in kuntum so tawi ko onon kay biidon ko iyahu ta'awun ko kanko tan dewton on dewta god ya inshallah
hande ko ɗo daratɗen dalil gaɗano e manama e sual oɗo woni bima arafta rabbak. Inchallah sen tongi darsu men hande caggal nde ganduɗen darso hande fuɗɗi ko ɗo ganda ɗo weddo e alam ya andu arshadaka Allah ya Allah subhanahu wa ta'ala manam yurme ya Allah subhanahu wa ta'ala focce fawma e lawol pewal o ya andu annal hanifiyata lawol Ibrahim woni selde dendagal ko wonno shirku billahi goppa ɗum gofa ɗum o yi ɗum noon woni anta abudallah rew Allah mukhlisan lahu din kadi kelɗina kadi laɓɓina ko ganda ko woni anniyo o ɗum noon noon woni ko Allah subhanahu wa ta'ala tagiri neɗɗo te kadi ɗum woni ko yamiri ɓe ɗum woni ko jangoden wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun wadde en ganda kadi e oɗo dasso mo jangoden hande ko ɓuuri mawnude e ko Allah yamiri ko tawhid telɗinde Allah e dewe ɗe ko ɓuuri mawnude e ko Allah haɗi woni hoɗum woni shirku billah rendinde Allah e goɗɗum eyo joni noon wi sa wiyama holɗen gueɗe tati neɗɗo foti jangude ene anda ɗum woni ɗen gueɗe tati usulu salasa e gueɗe ko holɗum oya andu kañum woni jeyaɗo anda hol joome hol joomiraɗo anda holi nelaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam anda kadi diina makko diina l'islam sa wiyama hol togdama woni fa ida qila lak man rabbuk ɗum en jangui ɗum hanti oya wi wadde tagdamo ko Allahu kanko woni goto mo ganda kanko tagdimi kanko tagimi tagi dendagal tagore nde nani kadi o addi kongol alhamdulillahi rabbil alamin dalil e nder hen ganden wodi wodi ɗo ko tagdo e tagaɓe wattindi holton no mbatta ha ganda joome wi e kawisaji makko e tagoje makko gaddiɗen aya oɗo ɗo joomiraɗo subhanahu wa ta'ala ene wiya anani de o wi sa wiyama wi ene jeeya e kawisaji makko jamma e ñalawma nangue e lewru kono ɗum foof noon wayi hawnade foof sono ndew ndewe Allah wi wadde wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun ndewe Allah nodde Allah sono suji sujjene Allah joomiraɗo subhanahu wa ta'ala nden noon inchallah ko ɗo katten e darsu men hande ñagaren joomiraɗo subhanahu wa ta'ala Allah hokke en fama muye e gollirde سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.